en puɗɗorima inde geno towɗo mo lesɗani geno joom yurmede huftidinde haydara nde ɗaccani geno joom yurmede heerinde ɓe o jogori moƴƴante to laakara hiyoyeɗene ɓen geno biɗo ene deftere mum teddunde wiyande qur'anil karim geno wi min tagi neɗɗo e loofal ɓakkere ɓalere woni adama min tagi neɗɗo e toɓɓere maniya min mbaɗinde e nokkuji ceniɗi e ɓandu on neɗɗo min tagi e nden toɓɓere maniya heɗɗere ƴiƴam e nder nden heɗɗere min batti ɗum hettere yoga hen ne mbiya husere e nder nden hettere min jaltini hen ƴiye bawɗe jogade on neɗɗo e nder nden ƴiye min piilti hen guri ha suddi ɗen ƴiye refti min tagi jomum e tago ngarɗugo jarama geno moƴƴinanɗo en tago men nde tawno enen kala caggal ɗum ɗo pop ko en maayoɓe duttoɗen e makko gonɗi geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni nelaɗo men jettinɗo nelal mum jertinɗo en pindinɗo en pamminɗo en dokkuɗo en andude geno ɗo geno haɗi en seyɗane nelaɗo wasiyen yen tamodir yen jiɗodir yen nangodir yo en gon neɗɗo gooto beele gurdam men aduna moƴƴa yo geno jaɓanen julɗele men faade annabi o mo jami kise ngoni en duwanima jinnaɓe men saabu maɓɓe woni wootede men e o duniya en jaari anduɓe men tuma nde gandini en o diine l'islam mo cuɓiɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hebla sukkaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon fulɓe fullaɓe barke en duwanima sankiɓe e sankoraɓe nde geno nannata aljanna ɓen sankiɓe ɓe enen wurɓe ɓe nde geno yaafoto en ko adi nde mayeten en duwanima ɓe cellani ene leeli e cuuɗi cafrirɗi mbawana koye mumen yoga hen nana leele galleji mumen mbawana koye mumen ngala ko jaari to cuuɗi cafrirɗi yoga hen nana jaada e rafiji ene duybina hen mbawa lelade so lelima hol ñamminowo doofolle gonde galle ɗe goto hen kala yo Allah sellin ɗum waɗa ɗum e mbadi peewal humtoya haaju mum en duwanima dumbaɓe dumbira ŋañŋañalde nde geno dumbitta ɓe watta ɓe e laabi peewal nde tawno kasoji ɗi ɓuri wonde toon ko tooñaɓe ɓura doole takka nanga gudda yoga hen ñaawa yoga hen ñaawaka sukaɓe tokkosɓe nan toon gudda yo geno dumbiɗɓe watta ɓe laabi peewal bi jaahi annabi men mo jami kise ngoni ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke en mbi kala nasande woni alhamisa eɗen kaala cellal ɓalli hande noon cellal ɓalli eɗen jiɗi nayade yogay toɓɓe seeɗa ha tenti ko faati e rewɓe yaltoɓe julde woni yiyoɓe ellaji mumen nde tawno oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi gueɗe ɗe kala ko bayliɗe e kala nde gonka wayli ɓanduma wayloto
ɗum waɗi kala nde saha jamanu o wayli ko mbiyata changement climatique woni taarindi ndi olat leɗɗe sabu so leɗɗe ngasi en ngasat suuri en ko leɗɗe mofti en ko leɗɗe nde tawno ko en leɗɗe koye leɗɗe jaltuɗen nene hawwaɗo monno ki lekki ki woni ko wiyete règle woni ella neɗɗo mo ellotako wawata jibinde nde tawno ko ɗon neɗɗo yaltata caggal ngal ɗon laaɓal ɗum noon so tawi neɗɗo ella mum natti rewde laawol ene foti yurnitade hettuɓe on fannu heewi o saha mo gonden rewɓe sowiɓe ɓe e rewɓe ɓe cowaki ɓe goto e maɓɓe kala ko ɓuri hen heewde ene woya musalla les reedu so en kaali tubankiri kamɓe mbiyata bas-ventre woni les reedu ene muusa caggal wuddu les wuddu muusa ha nanga ñaale joomum muusa ha nanga koyɗe joomum oɗo rafi o saha o ɓuri heewde koye rewɓe sowiɓe en dañi namdade yogay docteur eɓe ha tenti docteur Diarra e taw kadi ko ɓiɗɗo leydi malinajo hande mo Allah rokki e nder leydi Gabon taw kadi yaari koto banggue deedi wonande rewɓe sowiɓe o holliri o saha mo gonden temedere debbo sa limi ɗum taw kadi ko sowiɓe ɓe hen capanɗe jeetato ɓe ne gonde deedi musoji taw ko bas-ventre ha joomum ronka darade o wi ɓe mbaɗi hen loskoji jaƴƴi kono ɓe ƴeewi ɓe ƴewtindi ɓe tawi ko wondi hen kono heewi kono kamɓe koye maɓɓe ene rokki ɓe nganuma kadi ganduɗa ɓe jiiɗa hebbinde ɓen rewɓe ko fati e leɗɗe kono noon sa ƴeewi ñamde nde ne hen jeeya sabu so tawi ka debbo cowiɗo an ñamata ko maaro jarata ko kafe jarata ko ataya ɗum ɗon a wawa dadde on fannu caggal hanki ko leɗɗe ndeni en ko kosemeje ndeni en ko tebbuli ndeni en hande noon reeni en ko liɗɗi maayo liɗɗi biiteɗi yaboyi ko ɗi dogam site ɓolo so ɗum teski hande sukaɓe jiminaɓe pop koyeɗe ko ɓoriɗe yoga hen guri ɗi ko kofiɗi yoga hen ene jogui ko wiyete dogam site noon ene ɓuuri teskede heewi addude ɗum ko yogay pilam taw ko pilam diƴƴe kaɗɗe taw kadi ganduɗa ɗen diƴƴe ene soomi hen lingu wiyetengu yaboy ene heewi addude ɗum ha tente nder weeyo men leydi Sénégal e diƴƴe leydi Sénégal ko weeyo ngo ganduɗa heewgo ko wiyete dogam site ha tacci yaɓani banggue rewo e nder leydi Mauritanie kono kadi Mali daɗani hen ko ɗum saabi noon o saaha mo gonden ene jogui woni rewɓe ene jogui caɗele jibinde kalɗo jeehi mbaɗoyi analyse uji mumen walla mbaɗoyi radio ji walla ƴeewoyi ɓalli mumen wiyete ko joomum ne foti wawde jibinde kono noon dogam site so tawi jaalima e ndiyam ɓandu maɗa ha naati e ƴiƴam maɗa wontata ko microbe walla tan hankadi ni wonta chronique funna diƴƴe ɗe funna ƴiƴam ɗam ha ganduɗa kala ko ene wonanno toɓɓere maniya gorko ñande naatema kala ko ɗam ndiyam taƴata ɗum hay so tawi a ƴeewi no kosam taƴirta ni waɗa keɗɗe taƴe ni ɗam soofani ko wonko jille majjam ko jille majjam ko ɗum warata ɗam gosine taƴa sangane waɗa kosam wargane saɗa wulna ɗum a siiwi so tawi nebam seeɗa naati hen walla sukara wa nebam seeɗa a tawi o taƴat hay sa juurti ha tampi watta ko wiyete ruk woni ngufa watta saabi ɗum wonko naati hen ko jeyaka hen dogam sitene wonata koye lingu ngun lingu yaboyi kala ñande ñamɗangu walla yogay diƴƴe walla tan e nder gonka men ka ene rone dogam site ne rone wonno natirta e nder maɗa taƴata ko diƴƴe ɓandu maɗa taƴa ko fate banggue ƴiƴam yogay ƴiƴam ɓandu maɗa tesko ene moƴƴi kalten ko
so naatema taƴi ngal bangal watti hankadi an debbo cowiɗo walla an debbo jiɗɗo jibinde o kalde jokkodirɗa e joom galle maɗa on sanga nden toɓɓere mani yeeso nde naate maɗa warata nde walla taƴata nde koko wiyete ndogam site taƴa ɗum yaltina ɗum no comme ndiyam ni so joomum ne teski kalde rendi e joom galle mum so tawi gayni tan ma yi ndiyam taƴƴam ene yalta e mum taw wona ndiyam manni no ɗam natirno e muɗum ni ko ɗum joomum andirta sa po jiya hoore joomum ne ɓoro hoore joomum ɓoro ko ndogam site gandirta ndogam site jogiiɗo ndogam site tigi ha wonti cornique ha naati e ƴiiƴam mum ha naati e ndiyam ɓanndu mum so tawi woni omo wuppa kala saha juɗɗe cegineji ɗi gona koye sirade cegineji ɗi siroto cegineji ɗi musat cegineji ɗi kufoto ay jungo ngo hufo o hula memde omo o hula memde sabunde o hula wuppude ɗum so tawi wayi noon tan yo andomo jogui ndogam site o rento kono to banggue safroɓe men ɓe donki tigui tigui memde ndogam site ha wawa iwde aɓe mbawi noon wadde traitement ji ɗi mbayi kono kosam o saaha woni bidon ngaji ene guiwa e leyɗele goɗɗuɗe ko wayno États-Unis d'Amérique ɓenne cippire hen hayso tawi iwata ene usto ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ma ndentuɗen no moƴƴi ma en gartu joni e lefol men ɗimmol so gueno haaji ko fate cellal ɓalli eɗen goni e lefol men ɗimmol ko fate cellal ɓalli ha tenti to banggue rewɓe no puɗɗorinden e haala men e dawal men gadigal ngal o saaha mo gonɗen yogay ellaji rewɓe ɗi koko mbayli adi e joomum yiya lewru hen sahaji jooɗo lebbi ɗiɗi yiyani ha joomum sikka mataw ko cowiɗo joomum yaha waɗa échographie ma dañ ko yiya toon wona fibrome walla wona rafi goɗɗo ko wona ɗum ko joomum yo rento kala nde jooɗi lewru yiyani ella mum yaha to pharmacie ƴetta leɗɗe walla ƴetta poɗɗe ngam yidde forsude beele ella ne ara joomen doctoreɓe walla safroɓe yaaruɓe ɗin bangeji ko wayno gynécologue en anduɓe fannu cuuɗidi hakkude debbo e gorko ndin cuuɗidi ɓe kolliri kala ko woni nature kala ko pinɗa tawɗa ɗum rento wiide tan aɗa ummo aɗa yaran ɗum poɗɗe walla ɗummo aɗa yaran ɗum lekki nde tawno ella koko fina tawa ɓayde koko fina tawa e sikke ala kadi goto kala ko rewata hen so wona yogay rewɓe woni hen mbawata rewde hen oɗon gandi wonɓe ellotako ɓenne kadi ko ñaw wonata koye ɗaɗi e wonata koye nder reedu wonata koye nder tekti ne waɗa opére ɓenne kadi joni mbatti yiitude ɗum kala debbo mo ellotako aɓe joguini ɗum systéme ɓe mbaɗa ɗum opére ɓe pewna ɗin ɗaɗi ɓe pewna ɗin tekti ha joomum watta ellade hono no cukalel jibinirte taw ɗaɗi muɗum ene palli hanken gandano ɗum woni suko o ronka darade o ronka dañde yaadu fewndu saabu en ngala appareil bawɗi yiitude holko saabi ɗaɗi ɗi palli ɗi donki foccade ɗum woni koyngal suko ronka foccade o wawa yarude noon omo yara noon ɗaɗol ngol ne somde ƴiyeɗe ene yara noon hawwosira noon wiye kaari ko laƴow taw ala koye ɗaɗi woni nde tawno neɗɗo sene laƴo ko ɗaɗol wona ƴiyal ko toon fuɗɗorto ko ɗum saabi o saaha mo gonɗen nde ɓeɗo hen safroɓe wittoɓe naati bitti ɓandu neɗɗo haɓe gandi laƴƴata hay neɗɗo ko ɗaɗol ko ɗum saabi noon debbo so woni cowiɗo so tawi ɓiɗɗo o ene reedu e kala saaha so tawi waɗa visite aji muɗum aɓe jiya so tawi ɗaɗi ɓiɗɗo o koko pocci walla koko kofi so tawi ɗaɗi ɓiɗɗo o koko kofi aɓe jogui poɗɗe aɓe jogui pikkiraji wiyeteɗi vaccin walla aɓe jogui toɓɓe ɗeɓe mbaɗata hen tan ganduɗa ɗaɗi ɗi kala poccoto ɗum woni ɓiɗɗo o natta lajje natta jogade juuɗe oñiɗe natta jogade guite lette wonta pewɗo ko guila toon saabu holɗum eɗen gandi ɓiɗɗo so woni reedu o hofoto so hofima
omo jogii iyon mbaggon omo jogii ɗaɗi baggi ma tan ɗo koyngel ngel ɓili tan ɗaɗol ngol hofot so ngol hofima kalde ngel yaltiri noon en ngala ngal gandal wawde hoftude ɗin ɗaɗi ɗi dokkaten ko caɗele wonta laƴowo ɗum waɗi noon yogay doctoreɓe walla janguinteɓe e cuuɗi cafrirɗi ɓe mbawani taw ngara tan mbiyeɗa ya o to pikkirma jaha wo pikkirma so pikkirima e ɗaɗol ɗo pikkirma ɗo so tawi fewani tan a wontan laƴowo heewi emen laƴoɓe taw saabi laƴgol mumen koko fati banggue pikkiraji ko ɗum waɗi noon mbiɗen neɗɗo kala kene waɗa yo accaw humpito ngoni moƴƴi no feewi woto yi tan debbo honoma jooɗima lewru walla lebbi ɗiɗi ella mum arani tan andene debbo kalna jomum mbiya min noon nde ella mo arani nde ko ɗeɗo poɗɗe conmi jarmi ɗeɗo poɗɗe tan ella o ari ay on gona ƴiƴam gotam ene woodi hen goni koye groupe A woni hen goni koye C woni hen goni koye B ɗum noon so tawi a andi ƴiƴam ma e ƴiƴamam wona gotum saabu ƴiƴam e ɗen gona gotum saabu heewi ni ɗo jaaɗa hôpital yidde rokkude neɗɗo ƴiƴam ƴeewa tawa on gona groupe goto on gona ƴiƴam gotam wona tan jiidude waɗata yimɓe ƴiƴam aɗa jiida e neɗɗo tawa on gona ƴiƴam gotam ɗum ko wittoji mawɗi mbaɗi hen ɗiɗo wittoji kala eɗen poti janngude ɗum e duɗe dowrowe jangguiɗen sukaɓe men ko gandal natten jiggoyade safara natten jiggoyade appareil uji yaltata koye gande comme no heɓla sukaɓe Afrique ni kono min e yiyandam woni yimɓe hewɓe ha hande ene manki famde ɗen gueɗe nde tawno aduna maaro yeeso ko kalten ko foof ma yimɓe paam kono noon eɗen ñaagui gueno wotto wonan en nimsa yo wonan en weltoto en mbaɗi ko jiɗɗen wadde ko beele wiya an ha kay ko ɗum ɗo jiɗino waɗede waɗama en malama en jaari hen yeeso ko ɗum waɗi noon ko faate banggue ɗeɗon poɗɗe rento an debbo kala kaɗa ƴetta caggal kay koko faati e banggue programme uji ɓandu maɗa no wayi ya ha to gynécologue maɗa kalnamo mbiya min noon mi joɗima lebbi ɗiɗi walla lebbi tati walla lewru mi yiyani ella way kono asaman ni hikka ne toɓa mo wuuri wasa tobde koni wayi ene wawi wonde hikka en jiyi toɓo ari law seeɗa ngo darti law ella ni ko noon wayi ella ne ara law seeɗa dara seeɗa waɗa saaha ella ma ara ñalawma goto darto balɗe tati aroya kadi nder balɗe nayyi goɗɗe ella way tan kono toɓoni ɗum noon so tawi a ƴeewi ɗum ko changement climatique toɓoli ɗi hannde no mbawi wonde violent ni so ɗi gara ɗi garata koye keɗeli cattuɗi ɗi gara aɗi ngulla aɗi luuka daña koɗi bonni taw ganduɗa huuɗo dañaka gawri dañaka tene waɗi maayi ɓe toɓoli he ayi waɗi noon ko taarindi soppa ha laaɓi kala hankiɗo waɗano nees woni glaçon fondi ko wayno polde nord en ayi hankkadi kaaƴe gono toon nano gusto sa ƴeewi hannde to men ga yoga hen cohlani sen dokna werla ndeway godron yoga hen mbawi rewde ladde tan jaaha nde tawno ko soppa ha laaɓi ko leggal noddanno duule ɗe ɓesɗe ɓeesa mbeeya hakkude leɗɗe kame ko mbiyeten asman hakkude muɗum weeya ɗon duule ɗe so asma to aduna o ɓitti ha ɓitti warña ay ko warñata ko monta ɗum woni curki nguleki leydi ki ngabba warña asman duulɗe mbarña ɗe jippina diƴƴe so ɗe jippini diƴƴe dañen ko guurɗen kono noon enen e ɓandu debbo o ko wowno ñamde hanki ko saabu debbo jogui ko tektekti ɗiɗi ko gorko jogui gotol organe debbo e organe gorko ne serti debbo ɓuuri yaaje nder debbo ɓuuri hewde kaɓirɗe nder debbo ɓuuri hewde golle nder ɗen golle noon ko woni toon ko machine ngaji goni toon ɗi wonkoɗi namdi e jaram wonkoɗi namdi e ñamde wonkoɗi namdi e neɗɗo o natti wadde ɗen gueɗe alay saago kankone e nder ɓandu makko ndu waɗa waylo taaridi ɓandu ndu waɗa waylo taaridi nder makko to ndin taaridi wondi nder makko to so ndi waylima tan alay saago ella makko waylo woni hen jooɗo lebbi nayyi ne jiiya ella woni hen jooɗo lebbi tati ne jiiya ella taw siltata dartako woni hen ko lewru wotoru en jiiya hen régle mumen laabi tati ha laabi nayyi ha laabi ɗiɗi yoga hen ayi way tan kono hankkadi nder makko to koko wayli
sabu won produit ji ɗi o rendinta e makko ɗi jadata e makko won poɗɗe ɗe o rendinta e makko ha tenti ko fate pilule sabu pilule wona debbo fof foti ƴettude pilule jafoɗon en jiiɓi yewtere nde kono ma en jibtunde wona debbo fof foti ƴettude pilule sabu pilule hadema ƴettude ɗum ya taw pilule mo ƴettata o omo yaata e ƴiƴam maɗa sabu heewi woni rewɓe ƴettuɓe fillaji ngoni deeti woni hen rewɓe ene ƴetta pilule woto cowade gona deeti lawol gotol kisa ɗum noon ene moƴƴi hadema wadde hunde jaha jiya gynécologue maɗa wa ƴeewa ko yadata ƴiƴam ma taw janggo rokkatama probléme ko fati e banggue régle ji maɗa sabu régle ko jiiɗa ko très important ko ñaw gonɗo e nder neɗɗo ko alay saago o yalta kanko debbo kala lewru e nder balɗe 4 walla balɗe 5 walla balɗe 6 walla balɗe 7 walla haɗo balɗe makko kewi haade kala kono so tawi woni yaltirta noon teni kadi mo hunƴani yogay gueɗe omo jagga conele hande ko conele ɗaɗe ɗe mbaɗata e lesuji mabɓe beele jomum ne faaɗa wonta comme no mbomri ni ɗeɗe gueɗe kala ko gueɗe chimique ko produit mo ganduɗa a anda ɗo iwi mi anda ɗo iwi mi anda ɗo fewnira a anda ɗo fewnira nanga mbaɗa e terɗe ma less ñaama ko wayno ko woni toon ko oɗon gandi no wiyete ñaama ɗum ha yettoyo nder sabu eɗen gandi fonction debbo ne raɓɓiɗi debbo tergal mum ne raɓɓiɗi wona hunde mawde no fewi no pamir toon koko raɓɓiɗi ɗum noon so tawi a jaggi ndin condi daneri ndi kutorton hen saaha oɗon mbaɗa less moon beele oɗon paaɗa oɗon gonta comme no bombi ni ɗen conele hande ko ɗen ɓuuri wawde addude caɗele mawɗe e rewɓe ni e gaga yogay jarameje ɗe jomumen jarata alay saago jomum kala kene waɗa ɓanduma ko ɓanduma kono so ganda so ara fama ka lebtotoɗo kaddi gurdam ma hadema darade aɗa waɗa hunde an o debbo tinno yatto gynécologue maɗa kala ko fate banggue cuuɗidi ɓandu maɗa hadema wadde yatto gynécologue maɗa saɗa ƴetta pilule an ko an hen toon mi anda saɗa ƴetta pilule aɗa famodira jongal ma famodirani ha jamala hen yawa gynécologue ƴeewa cellal ɓanduma d'abord ya toon o ƴeewa holko yadata hen ko yadata hen ko sene yaada hen so yadata ni ma yadata hen so tawi woni ellama arani hadema wiɗa ƴetta poɗɗe yato gynécologue maɗa o wajoma wasiyoma o ƴeewa holko yadata hen mbaɗa taw janggo rokkatan probléme par ce que aɗa wawi yaade ƴettoya poɗɗe jara aɗa déclassé ƴiƴam ɗam wonta daro won hen no joguiɗen caɗele moɗa poɗɗe tan ƴiƴam ɗo mara ɗam jooɗo e ma lebbi 4 lebbi 3 taw gaɗa ɗi ella ɗo gonɗa fof ka elliɗo ɗo gonɗa fof ka elliɗo a fewata tena a siccat kadi saabu ɗo ɗaɗol ngol sukkornoɗo ka cokkiɗɗo lekki ki ko sukkir ɗum noon pour sukko kadi alay saago ƴettoya kadi poɗɗe jara ɗen poɗɗe ɗum noon eɗen gandi wonti caɗele mawɗe no fewi ɓiɓɓe fulɓe fulla barkimɓe ene poti rentade ɗeɗo henne gueɗe no fewi gueɗal ngal jiɗɗen waynorade bandiraɓe eɗen garta seeɗa ko fate banggue produit ji ɗi e produit ji hande ɗi rewɓe mbaɗata e ɓalli mumen ɗi saabu hande heewiɗo jiiɗa debbo ɗaɗi mum ene puuni ƴew jiiya ɗaɗol ngol ne dari ha fuuni so jomum waɗini jungo jiita ko ɗaɗi ɗi ne olɗi haɗi puuni jiiya hankkadi ni e biseɓe balaɓe ɗe juɗɗe ne ceeki wona jibinirgol seeki ɗum ko produit ji ɗi hen sahaji aɓe kersa hollirde becce mabɓe walla deedi mabɓe walla dote mabɓe walla ni buhe mabɓe saabu hollum koko seeki en jogui won worɓe ene donka hande yettade rewɓe mumen saabu ɓalli ɗi ko ceekiɗi sa yi sara nafɗe ɗo koko seeki ha boni ɗin ceeki noon addata ɗum ko hutorade yogay keremeje taw keremeje ɗen jadani e nguru ɓandu maɗa ay seeka ɗum ene nefni wayata comme no kobje ni seeka ɗum seeka nafɗe maɗa seeka dote ma seeka buhe maɗa seeka reedu ma seeka becce ma seeka bicepse ma woni juuɗe ɗe sa yi jomum tan an hoore maɗa an cet kala debbo no woruno ɗum noon debbo ko ɓandu mum fooɗata gorko mum faade e mum debbo ko jondam ɓandu maɗa wona cofdam ɓandu maɗa wona poppanteri yonnata ɓandu ko yo ɓandu uddo wasa wadde ceeki wasa wadde ɗaɗi ooli wasa wadde ceeki ɗi kalten ɗi sene wonay ma yataw ko ceeki jibinirgol eɗen ganda wonata koye reedu
wonata koye less reedu ceeki jibingol ne woodi reedu ñobbo ɗum eɗen nganndi kono noon woni ceeki ɗi jiiten e woni ɓalli rewɓe eɗen nganndi ɗum ɗo heen ko produit ji mbaɗata ɗum haa tente juɗɗe no mbayatni ɗum noon kala mo daaɗi ɗe eɗen nganndi fof kalten ko ɗum noon neɗɗo woto yiɗ njordam aduna haa wontan ɗum nimsa walla coofndam ndentoɗen ɗen geɗe kala allah subahanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar ko fate cellal ɓalli so gueno haaji yontere fande inchallah en ngala jewte e subakaji ɗi kono kabruji e ɗemgal pular ma ngar kono jewte ko fate gandal ko fate carika ko fati e dewle ko fate cellal ɓalli so gueno haaji yontere fande inchallahu rabbi eɗen jagga subakaji ɗi ma en dartin ɗum ha yontere aroyore dow tonde inchallah yo gueno rokken ñalaw moƴƴo malaɗo kadi mi wi on kadi oɗon jarlo oɗon jaafo e nde ɗo julde fayande yo gueno rokken jaam rokken ɓural rokken ndenka kame yajede o safra en o rokka en kadi wawde safrade ha enen kala cellen gonen e jaam e kisal ɓiɓɓe fulɓe fulla barke yo jaam ñalluura e ladde